Jam Allah waali en won renndo Fulɓe, hannde ko njeslaare 12 morso hitaande 2023. Ina hawre alarba 24 taaske hitaande 1444. Fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere en ñalle barka makko. Juulde Haaraan ko ñalnde mawnde, ina hawre aljuma 28 lewru morso hitaande 2023. Eɗen teddinira natal ngal o debbo pullo dimo daneejo jontaaɗo joom sahaa mo aldaa e naamnal. Pullo inna wiya Cillo Gay, debbo mo Neere Waalo, o wi: Yumma ƴakkoowo ƴulɓe, on jibinta ko ɓiɗɗo muuɗoowo ndoondi tigi puralale pulereeje. Eɗen mbeltinira kadi fedde catal rewɓe Fuuta e aadaaji, tawi ko ɓeen rewɓe dariiɓe, dadiiɓe e ngam daranaade pulaagu. To kuɗol to jogini en ɗum ko Gelaajo Soh, koninke leñol men. Wallifu Taandiine Sih, to sawtowol to ko baniraagel mon dewel, hono Faatimata Sih, walla mbiyen mo debbo ngenndi taweteeɗo toon to lesdi men Farayse, to diiwaan de Bourgogne, département de Saône-et-Loire, e wuro inna wiya Chalon-sur-Saône. Ko on mbeltanaama kadi, on ñaaganaama Allah moƴƴere, nde Allah waɗanta en jam e jamalun, nde won noon ko jam tan woni ko heƴe men. Yo Allah hokku en ñallude e jam, kadi yo en kaaltit ɗo kadi ko nafata.